Banndiraaɓe hamtuɓe yeeɓde Ayaawo Habrirde Piindi TV, caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuuli e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Bajjo Abdullahi Kame Aminata, kodda annabaaɓe, gannda moƴƴo jettaaɗo, kaatu kaŋŋe ganndaaɗo, mawɗo jikku ɓurnaaɗo winndere ko Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. En calminii halifaaɓe diini, kono kadi ne en calminii halifaaɓe aada. Ko noon kadi ne en calminii ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ardiiɓe en e galle o, tuggude Baaba Abou Hafsatu Kummba Hamme haa yettii Daawuda Geddaaɗo Maymuna Tafsir, Daawuda Mariyata Sammba Gaysiri, taanum arɗo Girlel, ko noon e o mo ngannduɗaa ko Tata Leyla Njaac. Noon e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko waɗooɓe feere haa njeeɗen, tuggude o mo ngannduɗaa ko Sammba Diop, haa yettii Ndey Faatu, haa yettii Sëñ Mansour, haa yettii Amadou Touri, kamɓe kala en calminii. Tonngoode 84, tawa ko émission Hol mbo woni aan, arti tawa koye mbaadi kuuɓtidinndi. Ina bismii ɗo noon mbo bisminoo. On woni o mo ngannduɗaa ko Abdoulaye Sall mo commune Guédé. Ɗum noon hannde ma jeye e ko njogorɗen yeewtude ko feewti e mbaawka leydi, noon mbaawɗen wiyrude e ɗemngal fulfulde. Kono hade ndeen, en tottat o mo ngannduɗaa ko Abdoulaye Sall. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Mody, Ba Mody. Ko yettudema également, e waɗde mi encore recevoir pour la deuxième fois e ko woni aan. Émission mo ngannduɗaa hannde en waɗa suivre à travers le monde et toute la diaspora sénégalaise ou bien africaine. Ɗo waawi wonde fof e nder aduna o. Ene waɗa ɗum suivre parce que notre première édition mo mbaɗɗen émission on, j'ai eu beaucoup de feedback, des gens qui ont appelé de partout. Et donc yettude men no feewi e ɗum ɗo no fof, e yettude également tous les promoteurs de cette télé. E ñaagii Allah yo yaha wona, e mi yii boom hay projet ji mon ene heewi, donc ça avance. Donc yo fulɓe nganndu, dañi quand même ko mbiyata ko le mur de lamentation, kala ɗo mbaawi woyde caɗeele mumen nde wonnoo projet ji mawɗi nen ngummo ɗo en. Ma yimɓe mbattu dañde maintenant ɗo mbaawi waɗde woytaade geɗe mumen fof. E donc ɗum waɗi ko yettude Allah e waɗde mo remercier pour la deuxième fois arde ɗo ene e yewtidde kadi e leñol ngol. Merci. Donc a weltanaama no feewi, gorko mo commune Guédé, walla mbiyen kadi ne gorko mo Doué. Ma en njeewtu no mbiruɗen ni ko feewte leydi woni potentialité, donc, de la vallée du fleuve. Donc ko feewte mbaawka leydi, mbaawɗen ɗum wiirude. Hannde e nder département Podor, ina heewi remooɓe, kono elle ndema ka heewaani ngartam. Ene woodi, min mbiɗa sikki on constat yimɓe fof mbaɗi ɗum. Podor ene, hannde so rewiino laawol, Podor kañum fotnoo ko tuubankoore wiyata ko moteur de la croissance. Kañum fotnoo jogaade, kañum fotnoo, so a ƴetti laana njoorki, laana njoorndi, hoore nde, ko ɗum wiyetee locomotive. So rewiino laawol hannde ko Podor, kañum fotnoo wonde hoore laana njoorki, hono leydi wiyeteendi Sénégal. Nde wonnoo kala nde wuro walla leydi waɗi développé, waɗi ɗum développé ko ndema e ngaynaaka e awo. So a wii tan ndema, ngaynaaka, awo fof nen nder heen. Ɗum waɗi noon, hannde won politique uji mbaɗetenooɗi hannde. Mi wiyata Podor bon, mais mbiyami la vallée du fleuve Sénégal. Gila ummaade tan Fanayi Sayo Lam, walla ngummoɗaa boom ummaade Saint-Louis tan haa yetti Matam, e ɗum woni e région Matam fof. Donc c'est la vallée du fleuve Sénégal. Kañum fotnoo jogaade hannde le moteur de la croissance économique. E hannde yimɓe fof njiyii ko wiyetee ko ZLECAf, la nouvelle zone de libre-échange continentale. Ɓe ngannduɗaa en so waɗi accord ɓurɗo mawnude aduna, ko yiyaa ko hannde, kañum ɓuri mawnude. Presque 34 pays hannde, walla nen yetto e 50, mbaɗi signé, mais 34 pays hannde mbaɗi ratifié cette convention, mbaɗi ɗum signé, mbaɗi adopté cette convention e nder leyɗeele mumen. E wiyaama e nder histoire, ko convention ɓurɗo mawnude, walla accord ɓurɗo mawnude. E ɗum ɗon ene, won ko holliti. Holliti tan ko wuro fof hannde aɗa foti hannde wuurde e ko ndemata ko, mais en même temps njaltina heen en mbaɗa développé hono leydi ma. Ko ɗum waɗi hannde a dañi ndeen njoginɗa ko Sénégal population mum ko 16 millions walla 17 millions so heewi. Mais hannde a dañi un marché 1 milliard 300 habitants. Ene mawni. Donc holli il faut que no jogoɗa won darnde jogoɗa pour mbawa wadde participer ko watte ko. Il faut ko jogoɗa potentiel économique, ko jogoɗa ko wiyete ko les ressources humaines de qualité, mais jogoɗa surtout ko jogiɗen ko chance, ko wiyete ko ensoleillement. Hannde la vallée du fleuve Sénégal ko jogii ko, ko wiyete ko naange. En jogii rôle fondamental. E ndiyam mbelɗam. E ndiyam mbelɗam e leydi. Donc sa dañi ɗum noon, aɗa foti profito e oɗo cette nouvelle, la ZLECAf. Ko mbaɗa heen ete ko yimɓe ndema heen, yimɓe ɗo ñaami, ko heddi ko mbaɗa ɗum exporté e nder wiyete ko espace communautaire. Et ce qui est plus important, ko woni en fayida fof, woni hannde les barrières douanières fof waɗat sauté. Sa ummiima jooni a remi, a waɗi respecté ko watte ko, aɗa waawi ƴettude hannde oɗo marchandise ma, nawa ɗum Mauritanie ɓurɗo ɓallade en, walla nawa ɗum Mali, nawa ɗum Guinée, taw les barrières douanières mbaɗat sauté. Taw ene jiidani sa wiyata ƴettu ɗum an nawa ɗum Europe. Ɗon et il faut ko mbaɗa respecté parce que jeyaaki espace communautaire. Donc ko wiide opportunité ji kay dañaama. Heddi quelles sont les dispositions ko état o ƴettat ko par rapport e ko kewi ko, yimɓe ƴeew no mbaɗiri ko Sénégal waɗa heen jouer rôle mum. So waɗaani, won leyɗeele tati, voire nayi, kañum en jogori waɗde sucre e geɗe. Woni Nigeria, woni Ghana, woni Ghana, pourquoi mama haalama, pourquoi mbimi Ghana? Woni l'Afrique du Sud, e woni Maroc. Pourquoi mbimi Ghana? Aɗa anndi Ghana nde ɓe jooɗi nde, eɓe jooɗi, eɓe njiɗi waɗde ko wiyetee ko le secrétariat. Anndi foti en mbaɗi posé sur la table 10 millions de dollars. Pourtant secrétariat yo won Ghana. E hannde, toutes les activités e nder espace communautaire, réunion ji surtout ZLECAf, les négociations, comme no Addis Abeba wayni e Union africaine, ko noon hannde Ghana wayi, Accra, la capitale ghanéenne, ko noon wayi hannde nder Afrique. Donc wiide, ils ont très bien compris que c'est des enjeux de moment. Kamɓe, ils n'ont pas raté, ils ont compris. Ko ɗum kadi woni chance les anglophones, les anglo-saxons, c'est des pays pragmatiques comparés à des pays francophones qui, à la limite, il y a trop de démarches administratives, il y a trop de réunions, il y a trop de, haydara heewani yaade heen yaawa. Mais les Anglais, ils sont big pragmatiques. So ɓe njeeyi ɗo pawi ɗo poti yaade ko objectif maɓɓe, mbaɗa ɗum atteindre sans problème. Que les Français, enen noon nde wonno ken waɗi hérité e système colonial français, ko ɗum waɗi kala ɗo njaaɗen, ngonten koye des réunions. En mbaɗi réunion ji fof, en mofti fof, mais la mise en œuvre pose problème. Mais jooni jooni ɗum ɗon fof ko kaalɗa ko, fayida mum ene heewi. Kono hannde o, hol peeje ɗe cikkuɗa ɓurɗen waaw waɗde ngam leydi ndi feewde? Aɗa anndi leydi ndi ko chance goɗɗo mo jogiɗen. Minen amin jogii ko wiyetee ko Alliance pour le développement et l'émergence de Podor. Min njiɗi waɗde jaɓɓal. Hay so waɗi c'est de la politique, mais wiyee politique développement. Anndi waɗi ɗum? Hannde chance mo jogiɗen o, leydi Sénégal wonti leydi pétrole et gaz. Qui dit pétrole et gaz, ko ressource uji financière uji keewɗi doole. Ko ngartam keewngal doole woni ɗon. Minen, min njii, min mbii ko holɗum? Dans des pays organisés, anndi mbaɗata. Ko mbaɗta ko exploité e pétrole et gaz. So yawti ko ngoppata ko heen, mbiya pour les générations futures, mbiya ko mbaɗmi ko exploité, mam fewndi heen taliiji, mais ko heddi ko, mam ƴettu ko heewi, mi waɗa ɗum e ndema. Mbaɗa ɗum exploité la vallée du fleuve Sénégal. Hay ɗum min wonino e nde Covid o ari nde, gouvernement du Sénégal yaltini 1000 milliards renndini, c'est-à-dire que secteur privé, Sénégal naaɓe, étudiant ji, kala ɗo mbaawi, gooto fof renndini haa woni 1000 milliards. Jaggaama heen 69 milliards, sooda nguuru. Min sinno mi waɗatno conseiller mawɗo leydi o, mi wattan ɗum. Mam ƴettan les 69 milliards. Mi jagga, y a des variétés de récolte. Exemple woni maaroji, enen fof en njii o Fuuta, a yii maaro taw waɗata ko balɗe, taw ko lebbi tati waɗata. Mais ƴette hannde nder vallée, ummaade tan, mbimi ummaade tan Saint-Louis, haa yetto Bakel. Ƴeewe kala ɗo waɗate tan waɗe emblavé. Waɗe heen 69 milliards ɗi. Hannde tawatno hannde Sénégal nani ko wiyete ko autosuffisance en riz. Wonta riz tan, wona maïs, ko waawi wonde fof renndine. Donc sa waɗi e nder 3 mois hannde, hayde difficulté dañta ɗi, a dañta ɗum, parce que sukaaɓe ma dañ ɗo ngu liggi, ma dañ gooto fof e galle mumen, e parents ji mum, a dañ ngartam ɗo nganndanɗaa hoore ma. Hay gooto talta yaade ne haɓe walla ne yalta e mbedduji. Donc pour wiide maintenant que minen, pour min, agriculture o yo waɗ développé. So waɗaama ko une partie de la manne financière ko yaltata ko pétrole et gaz, yo waɗ exploité e ndema ka. Maintenant ene waɗi caɗeele seeɗa. Woni yimɓe enen Fuutankooɓe ɓe ne, leyɗeele men ɗe, yen ƴeew no mbaɗirɗen ɗum valorisé. Jogiɗen ko entreprise uji. Aan hannde ngonɗaa ɗo, a liggo ɗo en entreprise o ɗo, Piindi TV. Aan leydi mo njogiɗaa ndi Fuuta, yo wayno c'est ton entreprise. Waɗ ɗum valoriser. Hoto waɗ ɗum totta ɗum fewnde haa feewa. Waɗ ɗum valoriser, walla aɗa ƴeew, aɗa foti ƴeew des investisseurs. Ene njogii jawdi mumen. Aan jogii leydi ma. Parce que njogiɗaa ko ɓuri waɗde risque e kaalis mo jogii o. Mais njooɗɗe njeewtidon, dañon exemple des juristes, mbaɗmon encadré, mbaɗon ɗum des entreprises. Hay so ko woni des contrats de 5 ans à 10 ans walla 20 ans maximum, mais une partie a waɗ ɗum exploité, taw une partie aɗa woni heen. Daña une entreprise, njeñcina ko mbaɗta ko, so njeeyi men nji Fuuta changeat. Min wi ma noon. Ko noon. Kono kadi eɗen teski e nder heen remooɓe heewɓe ana ngoyto ko cattugol aawdi walla engrais. Holi kadi feere mum? Feere mum, c'est trop simple. Ani min jooɗi mbimi, chance mo jogiɗen o e oɗo hono mawɗo leydi gonɗo ɗo. Mbi sikki alaa fof ko waɗnani Fuutankooɓe e batte nomination. Mi wiyani e batte golle, mais nomination ji. Woni wayno o totti des responsabilités, walla DG ji walla des ministres. Andi kalten, andi ken Fuutankooɓe kalten, ken Haalpulaarɓe en kaldat. C'est vrai, kalten ko ɗo woɓɓe fof nen keɗi. Kono noon, o waɗi effort uji, o dañi des postes de responsabilité, o totti Fuutankooɓe. Ene wawi ka o wawa wonde partout pour ƴeewde Fuutankooɓe mbaɗata ko. C'est ko an moodi tottaɗa ko des responsabilités, ko an foti anndude mbe jogii une responsabilité pour leydi ndi. Te département Podor eɗen joginoo fodde jaagorɗe tati. DG ji ɗi kam en mbaawa haalde ɗumen. He, c'est-à-dire que c'est des postes de souveraineté. Ces postes là, ɓe fof ko jogii ko, so gooto e maɓɓe fof dariima no fotnoo ɗo daraade, hannde fotaani wonde caɗeele. Mais malheureusement hannde ko kaalɗa ko e problème engrais ji. Mais la SAED, SAED ene fotnoo waɗde jouer un rôle mo nganndanɗaa hoore ma ko wonɓe e vallée o ene mbaɗa sentir koye mumen ko waɗte ko. Mais malheureusement hannde y a un problème ko wiyata ko engrais ji, ɓe njogoo problème uji hay dañde boom sahaaji pour mbaɗirɗa campagne, ça pose problème. Ɗum noon mbi sikki maintenant ko ɗum état o foti jooɗaade waɗa un diagnostic sans complaisance, ƴeewa la situation, ce qu'il peut faire pour régler ça une bonne fois pour toutes. Ko noon tan njawtirten nde tawnoo koye ɗum ɗo, mbela kadi leydi ene waawi ɓamtaade gaagaa ndema? Bien sûr, ko ɗum mbimami ko wiyetee ko moteur de la croissance ko ndema. Tan ko ndema ka. Parce que wiyetee ko ndema jogii fof. Hannde so a yii aux États-Unis, les grands agriculteurs, les grands industriels, kamɓe fof c'est des agriculteurs. Ɗum waɗi mbeɗa waɗi respecté, il y a un jeune Sénégalais, Tchonia. Mais il a compris, c'est parce qu'il a été aux États-Unis, mais il a fait le tour du monde. Il a compris. Hannde so a yii toon les grands industriels, les grands patrons, njogii ko des hélicoptères, njogii heen auto, njogii hay heewi dog, njogii fof c'est des agriculteurs. Donc pour wiide hannde ndema kay, kañum ɓamtata, kañum ɓamtata wuro, kañum ɓamtata leydi. E chance mo njogiɗen o, enen njogii ko wiyetee ko le fleuve Sénégal. Je parle sous le contrôle du haut commissaire de l'OMVS, monsieur, no wiyetee ni, mon grand frère Mohamed Diané. Hannde, kanko hannde chance mo jogiɗen o ko une partie ko Fuutanke, ko Malinaajo. C'est un ancien ministre sous Amadou Toumani Touré, Yalla yurmo mo, yaafo mo. Donc hannde kanko woni le haut commissaire à l'OMVS. L'OMVS hannde ene jogii des projets nganndanɗaa hoore ma d'envergure pour waɗde développer ko wiyetee ko le transport fluvial walla fluvio-maritime sur le fleuve Sénégal. E nder batte ko mbimami ko e OMVS, so a ƴeewi wiyetee la connectivité entre ko wiyetee ko le fluvial walla le maritime et le routier, ou bien la route. Parce que nden waɗama watte ko des ports fluviaux e nder Daande Maayo ngo. Maintenant ma waɗ des camions, jooni sa waɗi, waɗe des entrepôts. Ɗum bon, nous sommes en train de travailler avec le COSEC pour ça, pour entrepôt ji ngone e nder e takka Daande Maayo ngo, pour wallude yimɓe sa soñi, bateau ji ɗi mbattat nawde ɗum. Parce que hanti ZLECAf wonata hanti une réalité. Le transport, il y aura des ports au niveau, un grand port au niveau de Saint-Louis. Tu vois, sa ari maintenant, il y aura des ports fluviaux ou bien au niveau du département de Podor, la vallée du fleuve jusqu'à Matam, mais jusqu'au Mali d'ailleurs. So waɗama, so addama ha Saint-Louis, wiye ko wiyetee ko un port d'éclatement. Ma yi des marchandises nawe en Europe, d'autres dans l'Afrique ou bien ko heddo boom en nawe à Dakar avec des quantités plus importantes. Donc pour wiide ko chance on, l'OMVS a des projets d'envergure mo ngannduɗaa Fuutankooɓe walla État du Sénégal en foti liggidaade maɓɓe pour le développement économique et social de la vallée du fleuve Sénégal. Mbawɗen yawtude jooni, eɗen terondira e hojomaaji men. Projet ji ngarii toon, woni ɗaɓɓaandeeji keewɗi, haalis keewɗo, ɓe mbiya ko 54, ɓe mbiyata ko 64. Ko ari e département, way kono noon Daande Maayo nde, way kono remooɓe ɓe, ɓe njiyaani heen koye mumen. Eyyi, aɗa anndi haalis ko mo mbiyata o, soit arde, mais waɗanooma quand même, parce que ñande enen fof en njii DER waɗi toon financement on 100 et quelques millions. Hade maɓɓe ƴettude haalis eɓe nduttin toon ede, e ponno waɗde évaluer ko nawa ko toon, ko jibini, holto waɗa. Hannde État du Sénégal wiyan yaltin 354 milliards, mais pour le moment yaltin 54 milliards, et pour les jeunes. Mais ɗum ɗon fof e waade noon, sukaaɓe so woni a tottiimoɓe haalis, neɗɗo alaa projet, alaa haydara, waawaa jibinde haydara. Yo mbaɗ étudier, yo ƴeew waɗi ɓe dañde projet, mbaɗe projet, c'est trop simple ko projet ndema e ngaynaaka. So waɗaama ɗum ɗon, ene waawi jibinde. Mais so woni a totti haalis yimɓe, eɓe ñaamata ɗum kadi jibinta haydara. Heddi noon kadi il faut ko Podornaaɓe walla Fuutankooɓe walla vallée du fleuve Sénégal, ko haalis biyeteeɗo eɓe njiyen koye maɓɓe. So woni ko foti DER ko yaltin ko woni 1 milliard et quelque, taw Podor dañi heen ko 100 et quelques millions, ça pose problème. Donc autorité ji wonɓe toon ɓe, wonɓe des positions wallooɓe nokku o, yo ɓe mballu sukaaɓe ɓe, sukaaɓe ɓe njii koye mumen ko watte ko. C'est mieux ko ɓe njooɗo eɓe ƴeewa ko watte ko, woɓɓe nawa e localité ji maɓɓe, kamɓe ɓe ngoppa sukaaɓe ɓe mbatta haydara. C'est inadmissible. Ko noon, ko darnde mawɗo leydi o e diiwaan Daande Maayo, wayno département Podor, haa yetti kadi toon to Matam. Ina yawa way kono koko yejjitaani. Ene yawa, ande pourquoi yawa? Min naane haalam mbimami ko président o waɗi kala ko fotno waɗde développé leydi, nene juuɗe Fuutankooɓe. Mais kamɓe mbaɗani liggey maɓɓe. Parce que hannde mi haalan ma tan exemple ɗo jeeyami ɗo Duye. Mo ngannduɗaa hoore ma en jeyano un projet pour waɗde piste ummo Fonde Asia haa Duye. Haa hannde piste o waɗaka réalisé. E kadi, ce qui est grave, rewɓe ɓe ɗon ministre uji ɗi fof sa ƴeewi ko Fuutankooɓe. Aan Fuutankooɓe te haa jooni ronki fewndeede. Soit fewndeede haa jooni. Parce que mbi ko projet aɓene étude aji ɗi, parce que ɗum woni hay ummaade Diatar fayi Halwar ko heen en ngoni soit parde. Ɗum noon wonaa responsabilité chef de l'État. Waɗa ɓe ɗon e gila woni 2012. So yawti Mor Ngom baɗɗo ɗon quelques mois, heddiiɓe les trois ministres wonnooɓe ɗon fof Fuutankooɓe. Mais aan Fuutanko, aan jeyaɗa sa fewndaani, wonaa capalade fewnda ɗum. E yo ɓe nganndu encore oɗo ko tottiɓe ko e des responsabilités. Alaa fof laamɗo goɗɗo garo tottaɓe ɗum. Eyyi, heddi noon, ils ont l'obligation ko waɗde wiyetee ko rendre l'ascenseur. Eɓe mballa Fuutankooɓe, Fuutankooɓe mballa ɓe. Ko ɗum waɗi, ça ne vaut pas la peine ko yaade maintenant ene rutto Fuuta, ene waɗa des meetings de gauche à droite. Il faut ko haalis mo mbaɗa. Ma en ngar heen. Kono holno mbaɗten haa sukaaɓe natta maayde e maaje ngam yiɗde yahde Barça walla Barsax? Ko ɗum, c'est-à-dire que manque de emploi tan. C'est-à-dire que ɗo neɗɗo dawat ɗo so alaa tan, yahata ɓooya sikka maintenant, so mi yehii Europe, ma won dañmi kay Europe ɓuri tampude hannde, ɓuri bonde hannde e nder Afrique. Afrique boom saɓori Europe, en quelque partie. Ko wiyde tan État yo ƴetto waɗ investir e les jeunes au niveau de la vallée. So mi wii vallée noon wonaa Fuutankooɓe tan de, mais ko sukaaɓe Sénégal fof. Sukaaɓe Sénégal fof. Parce que vallée o wonaa Fuutankooɓe tan jeyi, ko Sénégal fof jeyi. Parce que ene waɗi partie ko domaine national. Ko wiyde janngo so waɗaama ɗum, kala ɗo baawɗo wonde, so a woni Haalpulaar, so a woni Seereer, so a woni Joola, so a woni Mandiaga, so a woni Jolof, mbaawɗa wonde fof, ko aan jeyi toon en, aɗa foti liggaade toon en. Donc, pour wiyde maintenant, l'agriculture yo waɗ développé, so waɗaama développé tan, neɗɗo fof ma yii heen hoore mum. D'ailleurs, ko ɗum waɗi hannde, a yiyat Fuuta hannde, ene heewi leƴƴi ɓe nganndanɗaa hoore ma, ils l'ont compris, ko enen ngoni ɓe paamaani ɗum. Ko ummiiɓe ga e laamorgo ngo ngarti toon. Ngoni toon en liggo, enen en njooɗi ɗo en. Wayno hannde ko koreeji men exemple, ko mi yiɗa haalde woni exemple, Fulɓe ne liggirtoo ni e Dakar. Enen won liggeyaaji en mbatta ɗum, kay liggeyaaji caloɗɗa ɗi, so a yii Europe ɗum mbatta ɗum. Ɗum noon waɗ ɗum e leydi ma, tawa yaani e nokku. Ko ɗum woni waɗ ɗum e leydi ma, en njawtat jooni. Holno njiiruɗa pottital lannda mawɗo leydi o APR toon to Matam e wiyeede ɓe mbaɗi heen 120 millions walla 60 millions, mbela sahaa o ina naamni ɗum? Sahaa o naamnaaki ɗum. Goo, yimɓe ngoni koye période Covid. Ɓe ngannduɗaa hoore ma hannde won Fuutankooɓe encore, je lance un appel en Fuutankooɓe, won wiyooɓe woodaani, ene woodi kadi ko maladie baɗɗo grave. Kadi e forme keso mo jogii o, c'est extrêmement grave. Yo yimɓe ndent, mawɓe nen toon, koreeji nen toon, yimɓe kala mbaawi won, yo yimɓe ndent, sukaaɓe yo ndent. Heddi heen ko mbaɗi ko, pour min, c'est une erreur monumentale. Et le président fotaani ƴeewde ko wayi nii. Parce que hannde so a ƴetti 120 millions, a waɗi ɗum e nder ñalawma gooto. A paari. 120 millions, ene waawno waɗde groupement féminin. Groupement féminin fof hay 2 millions. No foti? Au moins, tu as combien de groupement féminin? Walla sukaaɓe? Tottu sukaaɓe. Mais waɗde mobiliser yimɓe ñaama par cohorte, alaa sens. Min mbe sikki yimɓe ɓe yo ngartir hakkillaaji mumen e la façon de faire la politique. Politique wonaa gaspillage. Yo ɓe ƴeew no mbaɗi nder une autre forme de faire la politique. Kala ko haalis mbaawa dañeede, yo tottu Fuutankooɓe ma dañcin heen, mais waɗde tan renndin stade a heewa. Taw ndokka neɗɗo yo ar, So ari taw ñamat so paari ala haydara, wo rokke hen passe. Alors que on, ce montant là, sa ettini tan hay so groupement ji féminin e ou bien e des jeunes, taw ko dari waɗde formalisé noon. Ngara mbiya ɗum e oɗo montant ligge ɗe, kono mi rokkani mon, mais ligge ɗe, au moins marma on dañƴon hen ede. Mais c'est mieux que ngaron nde meeting tan waɗe hen. C'est vrai, meeting en moƴƴi, waɗde mobiliser un parti politique, ɗum wurnat ɗum. Mais wonno wayata kadi, wonno ƴeewirta, ɗeɓat ko wonde gaspillage. Min mbe sikki président yo ƴeew sa façon de faire. Yo ƴeewto dal. Yo ƴeewto. Yo ƴeewto golle ɗe. Yo ƴeewto, yo ƴeewto. Ko wata ko ɗum hakkunde, holno jiruɗa, kesam hesmojo actualité, hakkunde, on mo wiyeteno Sonko e Adji Sarr? Aɗa anndi ɗum ɗo, mi sikki yimɓe fof kaali ko wayno mi yiɗano haalde bon, mais mami haalani waɗi wiide. Ko chose ngannduɗaa hoore ma, ko yimɓe ɓe yoɓe ƴeew, yoɓe ngoppu justice waɗ liggey mum. Kamɓe ɗiɗo ɓe fof, gooto e maɓɓe fof wii yo woppe justice, wona justice, yo waɗ liggey mum. Kadi mami haalan ma geɗel gootel. Leydi jogii ɗum ko justice. Ay, so yehi haa justice dañi problème tan, leydi ndi hanti wonat ko anarchie. Donc, mbeɗa ñaago heen laamɗo leydi, laamɗo leydi o. E wondude kala ko politique, waɗooɓe de la politique, yo mbaɗ préserver la justice, e mbaɗ préserver woni armée men, mbaɗ ɗum respecter la gendarmerie, la police. Ɗum so natti wonde leydi tan, kadi y a des menaces partout. Donc, Sénégal, enen njetta Allah. Haydara en njiyaani, kono yo yimɓe tinto, mbaɗa vigilant, ngartira hakkillaaji mumen. Justice yo waɗ liggey mum. Ɓeɗo wiyetee ni armée men yo waɗe protégé, yo waɗe dolne, woto waɗe affaiblir. Kono noon, haade kamɓe ɗiɗi fof, gooto e maɓɓe fof wi yo justice waɗ liggey mum. Ɗum kam justice waɗ liggey mum. Kono tan, holno njiruɗa kadi lunndiiɓe wiide Khalifa Ababacar Sall e Karim Wade yo ngaccite haa laaɓa? Min mbeɗa wondi heen. Ana waɗi wi noon. Ɗum min ene waɗi arrangé hay mawɗo leydi o. Mbele wona ka PDS ngonɗa tan njiɗɗa yo acce, yo. Non, non, wona ɗum. Min mi wonani, c'est-à-dire que min ene wawi PDS mi woppi ɗum gila ɓooyi. Kono noon, pour wiide ko kalanmi ko ɗo henne, ko wiide ene waɗi arrangé hay mawɗo leydi o e même stabilité leydi ndi. So woni bonata haydara, yo ɓe mbaɗ gracier kamɓe ɗiɗi fof. Par ce que so waɗi ɗum hayde moƴƴe makko kanke mawɗo leydi o hannde. Par ce que ɗo woni ɗo hannde, so waɗi ɗum waɗat équilibré men la situation. Par ce que won yimɓe ngannduɗaa hannde ngondaani e Sonko, mais nde wonno haa jooni dañaani ko leeri, ko candidat ji mumen. Est ce que ma njah élection mbaya ɗum waɗi, mbaɗi indécis ko toon ngonat. Mais sinno woni no woppiti ɓeeɗo ɗiɗo, hannde gooto e mum, gooto fof waɗa rejoindre camp mum. So waɗi rejoindre camp mum, maintenant waɗat libre, kanko e hoore makko, woni Benno Bokk Yaakaar, ma waɗ liggey mum, hanti ko ni waɗat. Kadi nden ɓurat jogde chance boom, quelle que soit la situation, pour que Benno Bokk Yaakaar waawa jogaade oɗo. Mais ɗum noon, il faut ko waɗe stratégie, d'une manière stratégie. Ɗum tan. Élection Roomu Jarribo local o dirtinaama, ngol waɗi laabi tati kono dirtine. Kono kadi mawɗo leydi o dañi duuɓi 9 e nder leydi Sénégal. Holko roɓinde mo mbaawɗa en artande ni? Eyyi, min pour le report, c'est vrai, e nder leydi foti waɗe respecté ko wiyetee calendrier électoral. Mais hannde haade o waɗi ko wiyetee ko dialogue national. Waaji ɓe jooɗiima, eɓe njeewtidi heenete. Hay so ko woni ya maintenant une partie de l'opposition wi alaa heen, min mbi sikki yo ɓe njeewtidi heenete. Min mbi report o, pour min, min mbiyami c'est une bonne chose, ça va permettre kam fof eɓe njooɗo eɓe njeewtida. Sénégal hannde tolni ɗo, ene namni ko yimɓe ɓe mbaɗa ko wiyata ko e tuuba manda e wolof ɓe mbiyata penco, ko yimɓe njooɗo njeewtida. Njeewtida. Daña ko leeri haɗ ɗum e yaade élection. Par ce que wuro ngo e hoore mum, de telle sorte que so wonno watte tan, ma won ko bonni ko heewi. Kay so boni, a wonta dañde talde waɗde politique, walla haɗa waɗa geɗe. Ɗum noon, ɓe sikki la paix. Comme no Houphouët-Boigny wino ni en français, o wi noon e Côte d'Ivoire naaɓe. Nde wulnde haa wuli, o wi la paix ne devrait pas être un mot, mais un comportement. Woni jam. Fotaani wonde tan haala ni. Mais poɗɗa waɗ ɗum incarné e nder esprit ma. Ko ɗum woni. Jam ɗo alaa, a watta tal waɗde politique, a watta tal liggaade, a watta tal ñaamde, ko heege addat, ko caɗeele addat. Ɗum noon yo yimɓe ligge e jam o. E yettude surtout nos chefs religieux, e liggey exemplaire mo mbaɗi o. E yettude également président, o wi o faami tigi, il a compris le message des jeunes. Donc yo waɗ ɗum décortiqué. O ƴeew wonɓe e sera makko, haalnooɓe ɓe ngannduɗaa hoore maa ko naataani, ko ɗum leeraani. O ƴeew no waɗiri écarté ɓe yimɓe. Par ce que kala ko boni, le plus souvent ko conseil, won tottoon des conseils moƴƴaani, ene waawi bonnude leydi, kadi wonɗo nawata leydi ndi, kanke hoore makko wonta ndam makko. Par ce que hannde il doit sortir par la grande porte. Par ce que won liggey mo waɗi ɗo heen, jannga quelle que soit la situation, maɓe nganndu oɗo le président Sall waɗi oɗo liggey. Min mbe sikki ko ɗum un appel jogiimi. E wiide encore yimɓe kala ɗo mbaawi won, il faut faire la politique, mais d'une manière intelligente et dans la paix et dans la transparence et dans le respect. Ko ɗum tan jogiimi heen ete comme wiide. Ɗum noon, tigi rigi ɗum jogiɗa, hawri koye hojomaaji men ina ngasi. Kono hade ma waynaade, hol eeraango ko eerotoɗa sukaaɓe Sénégal? Kono tan hol eeraango eerotoɗaa commune ma? Commune am, eddude koye commune de Guédé. Pour wiyde sukaaɓe yo mbaɗ préparé. Ɗum waɗi mbi minen hay report waɗe min arrangé, parce que min njiɗi waɗde préparé. Sukaaɓe ɓe, ils doivent être aux commandes de la mairie, en relation avec kala Guédénaaji dariiɗi. Parce que Guédé no yaariri ni, c'est pas normal. Guédé kañum fotnoo wonde, comme no Sénégal mbiyata min agriculture wona la locomotive d'un pays. Guédé kañum fotnoo locomotive département de Podor. Mais yimɓe fof njii Guédé ɓuri yaarude caggal. Donc Fuutanko woni Guédénaaɓe, mbeɗa ñaagii sukaaɓe ɓe fof, que ce soit des cadres, aynaaɓe, remooɓe, kala ɗo mbaawi wonde, yo min njooɗo, min njeewtida, min ngannda Guédé kañum foti wonde la locomotive. Yimɓe fof ndaro. Localuuji garooji ɗi, sukaaɓe yo ɓe naat heen, eɓe ngara, eɓe mbaɗa dirigé wono commune o en relation avec mawɓe, kala jiɗɗo mawɗo wonde heen. Et lancer un appel également au maire actuel de faire des appels pour que yimɓe njooɗo autour de l'essentiel, mbaɗa discuter. Parce que Guédé no wayi ni, c'est pas normal. Mbele aɗa yiɗi wonde maire? Bien, min mbaɗani écarté. Min mbima, objectif amen hannde ko wonde e nder équipe baɗo dirigé Guédé ko arata ko. Soit so min ngonani maire, mais min jeeyi équipe baɗo dirigé. Parce que Mais aɗa yiɗi wonde maire an? Mais pourquoi pas? Hannde minen jogii des compétences hannde pour waɗde diriger la mairie. Wona ko ɓuri mairie boom. Donc, wiide minen mbaɗa lancé kala ɗo Guédénaaji woni. Yimɓe yo mbaɗ say. Ko wiyata ko yimɓe moɓɓo wonde wootere, mbaɗa préparé pour les locales garooji ɗi. Parce que localuuji ɗi, so a woppi ɗum, a woppi ɗum woni yimɓe tan, kañum en jogan mbaɗa dirigé taw ngannduɗaa hono mbaɗa dirigé wona noon. Donc, kala jogiiɗo ganndal, jogiiɗo jawdi mum, jogiiɗo ngartam ɗo waawi wonde fof e volonté, yo yimɓe fof ngara mbaɗa un bloc pour mbaɗa développé Guédé. Guédé, so waɗaama développé, ene waawi wuurnude kadi Podor fof. Comme no Sénégal waawi, comme no département Podor waawi wuurnude Sénégal fof. Donc, pour wonde Guédé hannde, stratégiquement, c'est une très grande commune. Ene waɗi, c'est-à-dire que c'est stratégique. Hoto woppirta tan e woni yimɓe, yimɓe fof ngara njagga heen. Et j'appelle les enseignants, les jeunes, les ASC, kamɓe fof yo ɓe ngar min ndaro, min njaarin Guédé yeeso. Parce que Guédé waɗi compté tan koye génération men enen fof. Eyyi, so ɗum yawti ko wiide les jeunes, à l'image de Guédé, woni jeunuuji Podornaaɓe, walla en général Sénégalnaaɓe, yo mbaɗ gëm koye maɓɓe, e mbaɗa respecter les institutions. Parce que il ne sert à rien ko waɗde cassé ko huunde ngannduɗaa jannga en nafma. D'ailleurs, enen fof en njii Auchan ji ko waɗi ko ɗeɗo balɗe. Hannde won jeunes uji keewɗi njehi chômage. Hannde ɗin jeunes uji ko waɗi ɗum, c'est parce que c'est des jeunes encore kañum mbaɗi caillassé, bonni fof. Donc wiide kala keɗen mbaɗa manifesté, mbaɗen manifesté et dans la tranquillité, dans la paix, mais mbaɗa revendiqué ko njiɗɗa ko waɗde revendiqué. Parce que a yalti doole tan, hay sa helaani a waɗaani hay dara, gonɗo ɗo ma anndu oɗo de yaltin ɗumen ko wonko ummin ɗumen. E waɗde un appel, woni ko kewi ko université hannde walla hanki, entre étudiant ji nganndanɗaa hoore ma e joolaaji, walla mi anndaa ko wiyata ko association amicale des Joola et amicale. Parce que hannde séeréer e joola ko ɓe denndiraaɓe. Wayne ko haalpulaar e séeréer. Donc c'est des choses ngannduɗaa hoore ma hoto fijiri. Ɗum mbimami naane, la paix ne devrait pas être un mot, mais un comportement. Eyyi, et tout à fait. Merci beaucoup. Merci. A waynima. Merci. Allah jarama, a jarama. Ɗum noon, tonngode men 84 ko ɗo kadi waynori, tawa ko koɗo kadi dewnoɗo ɗo. Maw artoy ɗo, sabu eɗen nganndi ko jogii ko, ko ganndal tigi rigi. En njetti noon banndiraaɓe tawteteeɗo mo ngannduɗaa ko Adama Mbaye, heedi caggal men noon. Waɗooɓe feere haa njeyɗen ko Ndey Fatouma Sali e Signe Mansour Amadou Touré. Ko noon ɓoorni en kadi ko mo ngannduɗaa ko Isma Dia, joom Diawa Dia Tisi. Allah jaaraama, on njaaraama, njokkon e yeɓde télé mon. Merci.